Ballowo ardido Lesdi NigeriaAlhaji Kashim Shatima waɗi ewnandu dow handi Lesdi Nigeria ɗacca tugirgo dow nebbam petur tan hedi heɓirgo cede nastoje ye'itana bakkeje goɗɗe laatiɗe ɗuɗɗe ha lesdi ndin. So ni bakkeje ɗen mo'itinama ɗe gaddanan lesdi ndin cede ɗuɗɗe. Kashim Shatima andini non ha hawrinde nde hukumaji gomnati mobgal lesdi hawrani companiji janan omtuɗi lise muɗum ha Nigeria, wato Existing Foreign Direct Investors Round Table ha jawleru Banquet Hall wondu ha fada lesdi Nigeria man. Hukumaji gomnati mobgal lesdi waɗi hawrinde man on ngam andugo ɓillaji ɗi wanni kompaniji man ha Nigeria hawtade be sattinango ɓe jokke dow ɓe jajjina kompaniji maɓɓe yaago ha galluje lesdi Nigeria fere-fere. This significant shift from our oil dependency invites us to explore diverse opportunities in sectors such as agriculture. Kashim Shatima sappi wakkere Ndemri be kuɓɓirɗum be yite lamtarki wato energy hawtade be ɗatal matotirar jamanu wato digital innovation. Fannu on to neɗɗo wati cede muɗum heɓan riba ha lesdi Nigeria yi'ugo ɗuɗoral ummatore lesdi Nigeria. Kashim Shatima ɓesdi wi'ugo fannuji man laati hunde on nde gomnati mobgal lesdi lorni Hakkilo ha nder taskara taskitaka ngam ɓamtugo jahol yeso lesdi ndin wato Economic Recovery and Growth Plan ERGP. I want to urge you to take maximum opportunities of this round table. Ask questions. Haragare Kashim Shatima tabitani filoɓe man dow wala ko memata jawdi jananno gadduɗo jawdi muɗum watindi ha nder luuɓe lesdi Nigeria. Solutions to your challenges. In the event you are unable to get a pathway, you can approach me directly. I am here for you. And with no strings attached to, because the interest of the nation supersedes whatever individual interest we might have.